assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yawo Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama on bismama e roɓina moon jayndeji kewɗo arde kala subaka hande ko talata ina woni jeeɗiɗi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati joni koye jayɗe leydi men paɗen jayndeji leydi men e oɗo ñalawma hannde gari koye fandal muɗum jangde kono kadi ko yewti to banggue immigration ɗanɗe ndewani lawol hani e to banggue dawrugol e ko nandi hen kono noon haade nden eɗen mbiya Aissata Ndiaye inde jamme kisal nden ko Allah jogotomo saabu eɗen gandi ko kanko hewno joɗade ɗo kala talata hande noon Ndiaye o ɓandu ndu softani no fewi eɗen ñagonoma Allah cellal e kisal haw wawa artude kadi janggo walla sahaji goɗɗi so Allahu lamɗo jaaɓi puɗɗortoɗen ko jayde las quotidien nden jayde waɗi ko natal Cheikh Oumar Anne junggo e hunuko kollirɗo wonde ko najore mawde jogui o saaha caggal nde jagoɗo tambiɗo gueɗe jangde e less lessere hakkundere nde mbiyen tan jangde guendire nde hollitno wonde yadani e grève mo ganduɗa ko ɓen SAEMS e KISEMS kolliti wadde hande ko wiyete ko école morte saabi noon jaynenkoɓe mbi ko Cheikh Oumar Anne foof e hulɓinde ɓen ɗon syndicat ji haɗani ɓen ɗon kam kolliti wonde koko mbaɗata maintien woni koko jabɓiɗo jabɓunoɗo jaynenkoɓe noon kolliti wonde ko najore mawde woni ko heeɓi on jagoɗo tambiɗo guire jangde leydi ndi jayde yor e subaka arti hen wi ko wasde hormade ngal nanodiral ngal ɓe cifodirno e laamu leydi Sénégal kono kadi e wasde uddirhede UCAD université Cheikh Anta Diop de Dakar ɓe kolliti wonde tan ko SAEMS e KISEMS e o saaha hannde wondude SAES kañumen kala darima e leydi ndi gam habde laamu leydi Sénégal woni heɓene e pied de guerre ɗin ko goɗɗini jaaji e hello tati nden jayde e yor quotidien jayde Sud Quotidien e o subaka kañumne ari koye ko yewti on ɗon fannu ko journée école morte woni ko SAEMS e KISEMS guinni ɗum e oɗo ñalawma talata hannde ɓe kolliti wonde haysono tawi jagoɗo tambiɗo gueɗe jangde guendiri nde waɗi ko wiyete ko menace woni tan kulhuli walla hulɓini ɓen ɗon ɓe ganduɗa ko syndicat ji kono haɗani ɓen ina campi e position muɗum saabi noon jayde ƴeewi konngol ngol ganduɗa ngol ne wawi wadde résumé kaɗo haala kala ɓe mbi ɗum ko revoilà la crise manam so tawi on ɗon crise mo ganduɗa koto jangde leydi Sénégal koko ɗemno eggude walla wayrude yiyede kono kadi on ɗon crise arti e nder duuɗe jangguirɗe ɗe saabi noon ɓe mbaɗi ko natal ngal ganduɗa ko banguji ɓooli e on ɗon classe jewɗo hollirde wonde on ɗon école morte hannde ene jogori wadde plané e dendagal établissement ji public leydi ndi jayde quotidien e le quotidien kam wayli sawru mbaggu yoɗo subaka hannde ari koye nden haare haɓade ɗen ɗan leɗe ndewani lawol immigration clandestine ɗan leɗe ganduɗa ɗe ko kaɗade jaynenkoɓe mbi ko Macky Sall waɗi bempeƴƴe manam tan kanko no waɗi haɗide makko e on ɗon fannu o eri noon ko semga mo ganduɗa kam tambi kalko fati banggue gueɗe koninkoɓe leydi Sénégal kono kadi e ɓen force de défense et de sécurité nde daroto lang gam haɗa ɗin départ ɗi ganduɗa ɗi hannde ina gummo e tufɗe maji leydi Sénégal ɗin ko goɗɗinen jaaji hello tati e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde la dépêche kañum ari koye kongude Aliou Sall e ko yewti troisiéme candidature mbo maw leydi ndi Macky Sall kalete ndoɗo hankkadi wonti caggal Sénégal naaɓe kono kanko miijirade maw leydi ndi ɓe mbi tan ko ummime deƴƴere makko o holliti wonde ko meeɗano yaadude walla jabde e ko yewti onon troisiéme candidature kono kadi ni o yeehi ha e nder nderi ka ɗon haala ɗo wi wonde kamɓe e nder on ɗon famille Sall ɓe meeɗani miijade walla yewtide hakkude mabɓe wonde maw leydi ndi ma wat on ɗon troisiéme candidature donc ko hunde ganduɗa nde guilde o are pouvoir omo anduno on ɗon watta troisiéme candidature kanko Aliou Sall noon haalɗi konngudi koye nder jandi wiyeten 7TV mbo yewdanno e nando meɗen woni Maymouna Ndour Faye e nden yewtere witende invité mbo MNF ɗum woni ko jaynenkoɓe jaññi e oɗo subaka hannde jayde Walf Quotidien ari koye natal Ousmane Sonko laafa mboɗewo e hoore kono kadi e junggo e hakkille hollirde wonde on leader ex Pastef o woni koye miijo mawgu jaynenkoɓe noon ne mbayen tan ko ɗum photo illustration wiite ɓe kolliti wonde ko haɗedemo e ko yewti ɗin sumgoji tijjaɗi jaynenkoɓe mbi ko saha pouvoir o woni koye joude on ɗon montre manam tan sinno ko waktu wiyete ko laamiɓe goni koye lelkinde walla ni leltinde on ɗon waktu mo ganduɗa ko agent judiciaire de l' état kañum ni suuɗɗi konguɗi to ɓe gonno wadde plaidé ko yetti e toon to ndun ɗon suudu towndudu CEDEAO to banggue ñawoje kanko agent judiciaire noon hollitti wonde koɓe keɓaki o saaha wawde wadde plaidé woni yewtidde e nder on ɗon dossier jayde indépendant arti on ɗon fannu wi ko cour de CEDEAO cour de justice de la CEDEAO pour mbaɗen complété inde nde
e ko yuti alhaali Ousmane Sonko yewtidi hanki be koliti wonde ko délibéré o non ne wayno tan jagga ko nyande 17 lewru novembre manam ko den ben nyaawobe be CEDEAO jogori miijaade e fanno jaande lo témoin quotidien o subaka arti ko yuti on don annulation et dissolution de l'anda Pastef et expulsion Ousmane Sonko to bangi din liste électorale be koliti wonde tan ko cour CEDEAO holiti wonde ma haal ko miiji nyande 17 nduleru novembre no gonden e on tuma non hawre ko nder on don cour ina jabani wadde plaider mo ganda kan woni maître Juan Branco wondude e maître Larifou Sayed mbo Comore kona dum kadi agent judiciaire de l'état o holitini wonde yiddi mumen tan ko yo den yewtere riwti ha saha goddo kon dum laataaki nde tawno be koliti wonde fof tous les mois sont bons pour be mbawa wadde on don den don yewtere hanki ton to Abidjan e ko yewti on don cour de justice wala ton to Abuja jafo don ton to lamorgo leydi Nigeria e ko yewti al haali Ousmane Sonko jaayinde libération e o subaka ari a gedi Ousmane Sonko kono koy fanno goddum on don mo ganda ko opposant gondo e pouvoir tagal de lettre makko gondo e on don opposant gondo e kaso no pamir don mo ganda ko lettre e ko yute celal bandu makko ngu e dumna jewtidodi lettre mo ganda o ko carido ponnodo wonde confidentiel manam sirlu sari e place publique sabi mo non be bi ko dikka ina jokki wadde golle fanno yimbe dido caami odo saha ben tawte ko nderi on don administration pénitentiaire woni ben gollobe e der ko yewti e on don edin dumbir leydi Sénégal hen goto wite ko inspecteur d'administration pénitentiaire Idrissa Sow monani ya garde à vue do saha ton to dik goddo ko directeur des affaires juridiques et de la planification des esthétiques kanko ne kadi do saha o jaggama e sahande o jaggande wite ko adjudant Issa John kambe kala non ne wayno be nangira ko bayinde lettre mo ganda ko lettre confidentielle dum e juude won e yimbe on don opposant jande li quotidien e wodo subaka ari koy tournée économique walla ni pré campagne bo Amadou Ba umani o saha janen ko be tan badi ko résumé kongol dabbol mbi ko Amadou Ba nanay pele o ganda kam woni mawlendi Macky Sall holko kibi wiide on don sa de hono on don dalil non janen ko be ne pamine be mbi ko itaro yunadi de sappo e didi mawlendi Macky Sall ne wayno heddono ki do e lamorgo ngo koko yaano e der leydi ndi Amadou Ba kam na ƴetti gondon felo be mbi non so tawi betama e odo saha Amadou Ba kanyum woni yeso din candidat ji kala déclaré odo saha sabu o jodaki do e Dakar e plateau ji radio wala télévision wala ni e yaade beddaji di ina ƴeewa goddum Amadou Ba nan der leydi Sénégal janen ko be non bi odo sa hande kalto yehi ko wiite ko ha joni mobondiral ne teske tagal makko mbele o waawa wonde président e sumgoji tijjadi Zator Mbaye soutien ko ngudi wi ko odo tournée économique odo tournée mo Amadou Ba ne holliro wonde tan ko Amadou Ba o saha bornima costume o ganda kan woni horejo leydi e ko fay arde din ko ngudi ne jaaji e hello joyi e den jaande li quotidien jaande stade quotidien ko don natanten jaade meden coftal balle odo subaka hande janen ko be ngari koy Premier League anglaise e ko yuti e on don match hanki ton to derby londonien woni Londres hakkunde Chelsea e Tottenham walla hakkunde Tottenham e Chelsea sabu ko Tottenham wadan no recevoir ton to jingal mudum be koliti wonde non ko Tottenham fiyama e tere mudum laptungal rewda do ni ko ganda ka woni Nicolas Jackson bidu leydi Sénégal najo kanyum wadi triplé manam marki bituji tati dum ko tagal non de kambe Tottenham be nji carton ngaji di rouge ina yalti on don équipe mabbe janen ko be jaaji hen kono goddum ko be garten ko Ligue européenne des champions choc hakkunde Milan AC et Paris Saint-Germain be bitande ko revanche mo ganda ko AC Milan ina jogor dum bamde hande ton to San Siro dingal mabbe ngal ganduda ko ton be jogori bismade Paris Saint-Germain jaayende sunu lamba e subaka ko don guddirten ari koy on victoire joddo mantinido patam lamijo mbo Ama Baldé mbo modulo hawi Ama Baldé no pamir don be bitande ha joni ko dum polgu wangu fayida kono kadi ko polgu fongu timtorede wonande modulo ngo wadi e do mabbe hewbe non ciuten kongudi to bange forme o ganda kan woni modulo kono kadi on don victoire mantinido wasdemo hebbinde lohi e tekke ko nandi hen be bitande ko ardini sport o ardini aussi physique et mental kanko modulo o wadi conserver on don couronne makko kono kadi be bi ko wonti bête noire o be ganda kanyum ngoni pikinnabe musibe teddubi ko dum wonno ko jaali leydi meden dawri o do subaka joni jono paden ko rogere men wattindinde
rogere men wattindinde e oɗo subaka talata hande jeeɗiɗi novembre gareten koko yowiti e alhaali jangde leydi sénégal ene wayno oɗo talata hande no pamirɗen e jandeɗi ɗi kolliti wonde ko ɓen syndicat ji CEMS e KISEMS mbi ko ɗum mardi manam ko ɗum école mo ganduɗa o ko école morte woni école mo ganduɗa o hay hunde dillata toon wona jangguinoɓe wona janggoɓe e fandare nde noon ko ñingde ɗen cifodiri ɗe kormaka moɓe cifodirno e laamu leydi sénégal kene tolno hannde duuɓi kewɗi kamɓe noon ɓe ganduɗa ɓe ko daraniɓe on ɗon fannu ɓe keeɓi konnguɗi ummorade e mo ganduɗa kam woni Cheikh Oumar Anne jaggoɗo tambiɗo gueɗe jangde hakkudere e less lessere woni ministre de l' éducation nationale ene wayno tan on ɗon holliti wonde kala baɗɗo grève e ñin hono ñalawma hannde ni kala ko tawi ɗum hen yo ƴettu ɓen ɗon noon mbi ɗinon konnguɗi ko konnguɗi menace hattaɓe ɓe jaɓɓiɗo ɓe jaɓɓunoɗo kono noon no way waade foof mbiyen haade ñiibi ko ayare coɓoji ko pulaar mbi ko pulaar wi noon nde tawno ñiibi ɗi woni kamɓe laamu ngu e kamɓe syndicat ɗi nde tawno kamɓe kala haɓoɓe ɗo e oɗo saaha min jangguinat min jangguinta min darotako ɓen ɗon sukaɓe mumen nana e privé ɗi goƴaka grève tinata grève walla nana toon to caggal leydi wadde eɗen mbawi wiide ayare coɓoji ɗi ko enen ɓe e ɓesguli men ɓe ganduɗa ɓe mbaɗɗen foof men koto banggue public won ɗin école aji ɗi ganduɗa ɗi ko école aji gendi te ɗin ko ɗin guurata grève kala e saaha ɗum noon eɗen mbawi wiide tan ko ɗum ko sukaɓeɓe kadi ma sukaɓe miskineɓe en tout cas pour wadde précisé ma kadi cooñ ko ndemani eko yewti hakkude laamu ngu e ɓen syndicat ji naam syndicat ɗi so tawi ko mbi ko ina woodi eɓe jogui gonga nde tawno ngal ɗo cifodiral ngal ɓe kalat ɗo ko cifodire ñande capantati lewru avril hitande ujunnaje ɗe noga e sappo e jeetati woni l'an 2018 toon to Saly caggal nde mbatti toon yontere kaldigal pamodiral sifodirama ko tolni e toɓɓe nogas mi motti nogas goo walla nogas e nayyi laamu ngu holliti wonde hormima foof mais kamɓe jangguinoɓe e syndicat ɗi ɓe mbi ko laamu ngu hormi hen tan ko jeetati donc noon so tawi ngal luural waɗi mbiɗa sikki ɗo jomumen joɗino cifodiri ɗo yo jot ɗon aussi jaltina ɗen ɗon toɓɓe limaɗe beele ande ngal hormama sifama ngal hormaka kono ngal sifama kono ngal hormaka e on tuma pamodiral kaldigal wooda tawi grève natanaka fannu goɗɗo kadi pamirɗen oɗo grève ne wayno ko hitande électoral paɗen nde tawno paɗen koye sumgoji présidentiel 2024 te oɗo saaha tous les moyens sont bons no mbirata ni ha tekti ɓe ganduɗa ɓe hande ɗen jogui enseignant ji élevé ɓe e ɓen syndicat ji koko ɓorni costume dawrugol to banggue pouvoir costume dawrugol to banggue opposition e on tuma noon jomumen mbiya heddi e laamu Macky Sall ko seeɗa te ko cifodiɗen e makko ha hande suwa taw hormede ɗum noon tanten tout pour le tout manam mbaɗen foof beele keeɓen foof nde tawno so tawi en belsidima haw ummima ɗo goɗɗum kadi goɗɗo so arti kadi aussi wontata ko nandiral kesal walla ɗum to yoolima ɗum ga heɓaki donc noon ko ɗum stratégie peeje ɗe ganduɗa ɗe ko peeje haare hakkude mabɓe e laamu woni pouvoir en place kono no wawi waade foof kam ɓe poti miijade sukaɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe miskineɓe hande o loriti koye jangde public nde kamɓe eɗen gandi goto men foof no neldi ɓiyum toon to école privé denaɗo moƴƴo jangguinomo waɗaka grève heddiɓe neldi sukaɓe mumen ko toon to caggal leydi goƴaka grève goƴaka sénégal janggani kañumen kam résultat ji mumen nana en poche so tawi jangde mumen hokki ɗumen alhamdulillah so tawi jangde hokkani ɗumen posuji ne tekki on tuma jomumen ne mbawi yaltinde koppareji cooda walla jeena e ko nandi hen ɗum noon eɗen mbiya tan ko kadi ɓesguli meɗen kañumen jogori soñde ko remani manam nden ayare coɓoƴƴi nde kalten walla nde pulaar haalata ko ɗi konngudi guddirten e oɗo ñalawma hannde roɓindo men Diayndeji en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage ko Ali Fall aadi mone roɓindo Diayndeji so Allahu lamɗo jaaɓi jogori wonde ko janggo alarba yo en gone jaam.